kaburuji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji gadorɗen ko kaburuji États-Unis jadden hen koye Amadou Touré. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam ñalle moon hande ko talata hawri ko 14 lewru avril hitande ujunaji 26 kaburuji men hande guidoɗen ko États-Unis hono ɓeɗo ɗiɗo représentant Eric Swalwell kadi Tony Gonzalez o représentant du parti démocrate et républicain ñagotono ɗeɗo balɗe foof démission e oɗo ñalawma talata hande ɓe mbi wonde ɓe goppi liggueji mabɓe ɗum noon siftindon ko kamɓe ɗiɗi fof ko sukaɓe rewɓe ene takki ɓe memi ɗumen walla ɓe joguitimo mumen e gueɗe ɗe ganduɗa en tungɗal hande ko yalti hono goto e sukaɓe takkuɓe mum ɓe hono kanko biyeteɗo Lona Drews ene wayno ko kanko Swalwell yani muɗum taw wela kanko debbo o kadi wi wonde kanko hoore makko mo yaata police o haalta kala ko Swalwell waɗimo tungnede kabaruji gummiri toon ko oɗo biyeteɗo Gonzalez ko Tony Gonzalez ko représentant jeeya toon Texas e kanko biyeteɗo Eric Swalwell ko représentant jeeya toon de Californie ene wayno ko hande ɓe démissioni liggueji mabɓe tanto congrès hono kamɓe sénateur uji démocrate en puɗɗima ƴeftude commission wiide wonde koɗo commission il faut ko kanko JD Vance o arda ɗum ittude Donald Trump e laamu ɗum ɗo fof ari kadi ko caggal nde Donald Trump kille nde o haali wi wonde ko alay saago momta kala ko wiyete leñol Iran caggal kadi nde photoje makko jiiya kanko Donald Trump mo waɗi hoore makko way isani e haalluji kadi ko jabodirta yimɓe ɗiɗo fof haalluji tugnade hande démocrate en ko walaki so tawi kanko mo jogui hattan haqqille makko ko jiida e haalluji kalteɗon ñande ndi hono kanko Jamie Raskin on wayno ko démocrate o ardima commission o ɗo sa joni wi ko alay saago kanko JD Vance o ardo commission ko yacci pour ƴewde affaire Donald Trump ɗum noon ko hutorade ko amendement nogas joyi ɓiijo ɗum ɗo fof noon fawi koye kamɓe républicain et surtout kanko vice président so tawi mo jogui cuusal so tawi kadi mo jogui yimɓe ɓe ganduɗa wawɓe tambademo te ko jeeɓe e laamu ko kanko Donald Trump hande kabaruji men États-Unis debbo goto jaarojo fande jeetate jeegom e kañum kadi ko debbo jeeyaɗo toon to leydi France caggal nde kanko hoore makko ari ɗo e leydi États-Unis mi yitodirde e neɗɗo mo andodirno ko ɓooyi guila cuka oɗo sa joni immigration nene nanguimo kanko debbo o noon e wayno o andodirno oɗo gorko américain ko guila kitali 1960 ko way wonde ko département homeland sécurité o immigration mo États-Unis woni koye jimani mabɓe mbi wonde ko kanko oɗo debbo garɗo ko wiyete ko Marie Thérèse kanko debbo o naati ɗo e leydi guila juin hitande ujunaji 25 visa makko mo jogino ene wayno ɓurtini ɗum ɗo sa joni mono nanga kanko oɗo debbo toon to Louisiana. kabaruji e demgal pular e radio Jawol Sare. kabaruji men international toon to Moyen-Orient wi wonde ko Arabie Saoudite Qatar yante kadi Émirats arabes ndira États-Unis wi ko alay saago États-Unis dartini kala bloquade mo waɗata toon cirtol Hormuz ɗumnade kadi ɓe kala mbi wonde ko Arabie Saoudite hay sinde hewani hutorade no fewi ngol ɗo cirtol sibabude kañum woɗon waɗi tiyoji kewɗi gummuɗi toon to ɓulli muɗum pétrole goni faade to gueji boɗeje kono noon e wayno ko hande won tufɗe kadi kañum hoore mum ɗum hutorto so Iran waɗama pression fewi no wayno ko pelle jokkodirɗe Iran ko wayno hutiji gonɓe toon to Yemen ene mbawi yanoyde toon surtout ko biyeteɗo Bab el Mandeb ɗum kadi bonnanta ko leyɗele arabe ɗe foof Émirats arabes ko wayno Qatar ko ɓuuri hewde gueɗe ganduɗa natoje leydi mumen gueɗe kadi ɓe defandi gummoto koto oɗi ɗon poruji ko jiita kadi Qatar e kam Émirats arabes ɓe kutoro kadi cirtol Hormuz ngol rewnude hen pétrole mabɓe e marchandise aji gummitoɗo caggal leydi ko way wonde fof ne wayno kamɓe ɗeɗo leyɗele tati kadi ko leyɗele ɗe ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe jogui toon base uji mabɓe ɓe mbaɗi jokkodiral manggal faade États-Unis ɗum noon kanko Donald Trump laamu makko dartin ko yaaci kala bloquade mo waɗata toon to cirtol Hormuz kono noon hande wayno ko nanodiral pour kamɓe Pakistan ɓe ñaguino hen pour wonde ko jaygol ngol yo dartin kullo ne joga no fewi hawnaki goto mabɓe foof ma wawa wadde gueɗe ɗe ganduɗa kene wirta ɗum noon kamɓe Iran koɓe kalno mbi wonde ko kala laane ko ganduɗa ko militaire ndewka toon walla ɓaadi ko cirtol Hormuz ngol maɓe nangui ɗum wonde nanodiral pour dartinde jaygol hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ene wayno ɗum boni goore gonɗo toon hakkude kamɓe États-Unis Israël e kamɓe Iran ene wayno hannde ko Al Jazeera huwi nden ko holto yarata hannde secrétaire général Hezbollah to Naim Qasim o riwti jonde wiyetende ne jooɗima toon to Washington hakkude mabɓe kam gouvernement mo Israël e kamɓe Liban ko jonde nde kadi ne wayno ko toon to Washington hannde ko jiiɗa ɗum ɗon kadi hono kamɓe États-Unis bloqué mo mbaɗato ɗum ƴewde ɓittude ngol ɗo cirtol Hormuz hadde laaɗi naade hen wadde walla hadde laaɗi yaltude hen ɗum ɗon ne wayno ko hunde fuɗɗinde gila han kono kanko Donald Trump e nder konguɗe o haali wi wonde ko yimɓe hohoɓe Iran ene jiiɗi ruttade e dañji ko wiyete nanodiral ha joni hono kam Pakistan e no Égypte ko Turquie ɓeno continue ƴewde wonde beele kalde ene fuɗɗito ɗum noon kaldigal puɗɗinogal toon to Islamabad ñande samedi men ɗo kono noon dartingal sibabude e kamɓe États-Unis koɓe kaali mbi wonde ko ene wayno ko kamɓe Iran ɓe jaɓani woppude won toɓɓe ganduɗa États-Unis namdi hande ene wayno Iran kañum hoɗo mum tumnade habruji ɗi Al Jazeera win ɓe tekki oɗo sa joni hono États-Unis wadde pirasi noon ko nangude botoji ɗi ganduɗa en mbaɗi marchandise ɗum ɗo foof kamɓe Iran naɓe kaali ɗum koye nder seppuji mawɗi bonnode toon toon to Téhéran yimɓe hewɓe gaari toon kene hollude météo men contre kanko Donald Trump laamu makko
ha hande habaruji men international kanko president Donald Trump mon continue hande jennoji de wadi pable on kanyum horum de holli kanyum wondani kala ko wiyete guerre do wadete o de sajin pour guerre mo kambe États-Unis mbara tonto Iran. Donald Trump mon continue widi wonde ko pable on ko neddo mo ala mijoji walla mo ala dole pour fati crimaji adum non siftindan ko hanki kanko gardi laamu Italie kanko Giorgia Meloni o kan réaction widi wonde ko Donald Trump commentaire uji mudum pour surtout jettade pap walla halde mo halluji bon ko hunde fotani jabete kono kanko Donald Trump mon continue hande widi wonde ko kanko yafunta ko kadi pap haale makko halluji mo jani haali kadi ko wona gonga yenne guerre mo mbada tonto Iran. hande kabruji men tonto Moyen-Orient tugnadi kadi ko Al Jazeera windi en wayni ko oɗo sadio anda ka hol contrôle ɗo ngol ɗo cirtol Hormuz tugnadi ko kanko Donald Trump ko fellino walla ko haalano en wayni ko oɗo sadio woni ko o yiɗi ko uddude ngol ɗon cirtol taw noon balɗe ko adi ɗum kanko o wullitano wiide wonde ko alay sago ngol ɗon cirtol uddite so udditaka kanko hoore makko ma bombu Iran e wayno oɗo sadio ne mono wi wonde ko militaire ji makko ma dartin kala blana gummi ka tonto cirtol ngol ndew ko toon walla naata toon maɓe dartin ɗum en wayno Iran o bangum kañum horum nene continue waddi contrôle mudum toon to tufde gonde toon to cirtol Hormuz en wayno continue wiide wonde ko kala bateau dewɗo ɗon alay sago yoɓa ɗum ko fukko ɓe pewe muɗum ko ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe américain ji ɓe belno gilata kamɓe e Iran kala koɓe joɓete kadi ko kalis mo Chine ɗum ɗo kadi ko hunde jogorto wadde battande bon kuɓam e aduna he gam wonande kadi ko fati gossodiral ko yeeyete e aduna kadi e ma ustu kadi o dole ɗi ganduɗa dollar jogui e nder jeereji ko wayno pétrole ɗo yeeyete projet men hande toon to Liban Israël naɓe men ko ñalawma kadi ɓe continue bombardude toon to banque worgo Liban a tugnade koɓe kaali kadi mbi wonde ɗiɗo bombardement ji continue ne mbaɗa taw kamɓe Israël naɓe kamɓe Liban naɓe kadi ɓen continue ɓe kalda to henne toon to Washington ɗum ɗo fof kene jeeya gueɗe ɗe ganduɗa en kanko secrétaire général Hezbollah ko haali ko wi wonde ngal ɗo kaldigal kamɓe ɓe jaɓani ɗum kadi ene wayno ko wona Hezbollah yeehi toon to pour ne haalde Israël naɓe ko fraction goɗɗo yeehi toon ɗum noon tugnade konngol kanko ambassadeur mo Israël gonɗo toon to États-Unis o wi wonde ko ene wayno kaldigal gongal toon to Washington ngal ko tawde ko délégation Liban laamu muɗum toon ene holli wonde ko oɗo sadio noon kamɓe Liban ɓe natti yidde Hezbollah laamu muɗum toon walla dole ɗe fawi toon to Liban de ɗum noon ko ɗum noon kadi ko haalluji konngol makko kanko ambassadeur mo Israël gonɗo toon to Washington ɓeɗe yeeci Allah leyta ko wawi wonde fof ene oɗo sadio ni kaldigal ngal nene continue toon to Washington hay sinde wonde ko Hezbollah kañum hoore mum wi wonde ko abana représentation bangue Hezbollah kañum ne wayne neldi drone aji kewɗi ɗum noon toon to soldateɓe Israël naɓe wonɓe toon wuro wiyetengo Shlomi ɗum noon tugnade hande koɓe kaali ɓeɗon soldateɓe waɗi hen maaɓe kadi waɗi bonandeji ɓe kala noon wayi wonde fof ko gueɗɗe cakkitte arde ummade toon to Israël e ere ɓennuɗo ɗum toon to Israël ɓe mbi wonde ɓe continue wadde attaque mabɓe toon to bangue rewo Liban ko takki wonde district biyete ta e kadi emen kala ko ɓaɗi kadi frontiére uji hakkude mabɓe kamɓe Liban e Israël habaruji men international ha hande kanko secrétaire général des Nations Unies Antonio Guterres e nder konngudi kadi ɗi yefti wiide wonde ko alay sago kaldigal ngembe hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe kadi Iran e oɗo gonɗo toon to Moyen-Orient tugnade ko haali journal biyeteɗo Anadolu e aduna fof e surtout henno toon to Moyen-Orient ene wayno ko kuule international ne poti ɗoftede kanko Antonio Guterres kadi e nder konngudi ɗo haali kadi o wi wonde ko kuule ɗe ganduɗa en hutorade doole e fitinaji kuule poɗɗe welsindede o wi wonde ko ene wayno ko aduna o fof to dejre wawata dañede taw dejre nde ko hutorade militaire agal ay ɗum noon kadi wayno oɗo sadio ni wiyomo ñaagui kala yimɓe haaldoɓe toon surtout ko fati oɗo guerre no deƴƴita jogo kellifagal e kadi yo jiiɗi jogo anniye moƴƴo kadi pour beele jamde dañe toon to Moyen-Orient kanko Antonio Guterres noon surtout noon kanko woni secrétaire général des Nations Unies projet men international président mo France Emmanuel Macron e kanko kadi premier ministre mo Angleterre Keir Starmer en wayno ko maɓe ndendu jonde nde kadi no wayno ko pour jaɓɓade yimɓe ɓe mbawi haldude ko fati e henno holno jaam dañirte walla holno tufde walla cirtolgol ngol toon to Hormuz pire no pirte kadi no udditi ko so tawi dejre waɗi toon hawnayyi ko kamɓe koye men ɓe mbawa rendinde ɗeɗon peeje ɗum ɗon noon e wayno ko kanko premier ministre mo Angleterre hono ko Keir Starmer e nder ko konngudi ɗo haali wi wonde ko ni ken ɓuuri capanɗe nayyi leydi ɗeɗo leyɗele fof ko pour wawde jogade peeje e fewnitade kadi holɗo ɓe mbawita wallude on ndeɗo golɗo cirtol Hormuz continue o pen udditi a radio France international siftini kadi ko guilande kamɓe États-Unis e kamɓe Israël ndeɓe jeeɗen toon to Iran ene wayno ko ɗum addi fitinaji aduna fof surtout ko fate ngal won caɗele ɗe jogui sibabude golɗo cirtol laaɗe dewanoɗe toon ene wayno ko net wawde rewde toon no dewriranno
hande ko fate cirtol Hormuz on kanko ministre français to prix ko fate affaires étrangères wayno kanko re makko jokkondirde radio France International nder kongudi be namdi be kadi ko jaabi ko buri hen haalde wi wonde ko odo sa joni wayno ko gongol tongol hono bloqué mo kambe États-Unis mbadi il faut ko dum itte ko yaaji haali kadi wi wonde ko alessago cessez le feu kalte do kadi cessez le feu tonto Liban non ko Israël hareji wala ton di darto haali kadi wi wonde ko alessago kadi peji godde jeeyata ko peji de ganda bawde hutorede taw peji de noddi ko fate en kaldigal diplomatique wona hutorade dole sum tonto moynere Rujmen International hande ko premier ministre mo ita Giorgia Meloni nder kongude di jefti hande wi wonde ko en wayno ko gouvernement mo ita felliti kanyum hoore kala nanodal gongal hakkunde kambe Italie kambe Israël ko fate défense non wi wonde ko sibabunde situation gona ton o sa joni hono kambe gouvernement mo Italie contrat gonno da hakkunde kambe Israël e kambe Italie ko fate défense de don nanodire no wayno kesdi sintaki khabaruji men international hande tonto benen wayno ko résultat ji jalti wono kanko remiyalde wadani dum non wayno ko kanko gagné élection ngaji bannode son dimanche ben do dum non tungna hande résultat jaltudi o fodondirano o hawi dum kawgol laptungol tawdi an wayno résultat ji kolli wonde ko kanko gagné 94,05% dum non wayno ko fodondirano ko goddo biete de Paul Hongpe en wayno kanyum worum dañi tan ko 5,95% des voix ko namdete joni est ce que ko continte ko no kanko talono laamuru noni walla kadi ko beydo waylude gede kedo kanko war makko no mo sife non ko kanko walli leydi bene surtout ko fate ngalu mudum ko way woni foni woni ko résultat ji élection ngaji ala cadel badde son fodondirano hono kanko Paul Hongpe ni worum jabi wonde hawama e woteji di tonto bene Khabaruji men international hande tunna gadi ko mi tonto NBC News onno kambe chinois be badi hande réaction mabbe dum non ko réaction gadano e odo gergonda ko États-Unis Israël e Iran adum non nder ko yalti no wani ko kambe bindol mako kanko JCP non gaddi leadership wonde d'abord ko États-Unis ko wadi odo sa joni ko faati odo bloqué barde ngordo cirtol hadde batoji rew don o dum ko hundi de ganda ko hundi dangereux ko hundi e kadi ko hundi de wona kilifa do foran waddu kanko JCP kadi nder ko haali wi wonde ko États-Unis holto odo sa joni ko loi gondo ton e nder ladde dum non wayni ko kambe kadi chinois be odo jaajo support mabbe mun jogini min jogidi nan dewde e kadi mbi wonde ko kambe Chine be jogi kuba mabbe surtout ko fati énergie umoto ko ton to cirtol gongol ton to Hormuz dum non wayni ko e wayni be dentini no kambe américain kala botoji mabbe de don parce que be jogindiri nan dira leke laamu Iran ko botoji mabbe hay fedendo fotan jofa dum way wonde fo en wayni odo sa joni kambe États-Unis odo bloqué mo batton a puddidi gila hanki ko hundi de ganda aduna fof nene continue ne critique dum e kadi ne wayni ko andaka holko woni sababu kan tan champo mo dogana de don cede tonto Sénégal en wayni ko kambe assemblée nationale dum non ko député ji majorité to ko passé odo sa joni be ngoni ko be dikibe no fe gardido leydi Sénégal dum non ko ciagal ne be gaddi ton kulal wala proposition mo biata waylude kuule L29 et L30 didon kuule nen waylude dum ko pour wallude kan premier ministre Ousmane Sonko bela mo en bela inde makko nartire walla bel kanko war makko walla wonte candidat e hitande ujunaji didi e no gasi jene kanko non en wayni ituno wonde candidat ko ciagal nde wadde goto onno be gouvernement Macky Sall on kanko biyetedo Mambay Niang dum non wayni ko nde o haale mu haluji wiya wonde ko ala preuve e ciagal mudum sibabu ala preuve soka lebbi jeego ciagal nu sibabu dum don woni kala ko wiyete droit ji makko wonde candidat ita ko way wonde fo en wayni odo sa joni be ngad proposition balado en nelda ton to biro makko kanko Bachir Diomaye Faye gardido leydi Sénégal donc jigi ko balde sappo en nen edon balde sappo so tawi kanko hoore makko o jabaki e wala ala constitution wala kambe député ji be nangirto dum wonde ko kanko hoore makko ko jabdo dum so tawi kadi conseil constitutionnel yantani en wonti wonde ko conseil constitutionnel oppi dum ben en wayno ko pour gongdinde ngaldon kulal ko kanko gardido assemblée nationale hono Elhadji Malick Ndiaye kanko hoore makko mo gongdinde ngaldon kulal ko wonde fof ngaldo kulal ni adde dum assemblée nationale en wayno ko kanko Elhadji Malick Ndiaye walli ha dum don yaari yeso e ngalon kulal edon kuule kadi waylu dum be biya dum ko projet ji walla loi ji biete ayi proposition ayib dafe dum non e wayno ko odo sa joni ko dikugol mongol won ton to Sénégal hakkunde kambe parlementaire ji surtout en majorité Pastef e contre kanko président mo du Sénégal Bachir Diomaye Faye mo be considérer odo sa joni jeya kay Pastef golle ma jodi pewi seydi toure jabboden Tidiane Niang e kabaruji coftal balli ko non tigi jam hira mon musibbe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal balli
gadorɗen kabaruji men cofsal bali koye nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie deuxiéme division 9e journée potel kiyiɗe hannde Essar mo Arafat kañum heeɓi polgue yesso kipu SC Was taw ko logol gotol ndigam championnat mo leydi Mauritanie 3e division 6e journée potel kiyiɗe hannde Union Arafat kañum heeɓi fartange yesso kipu FC Wydad taw ko logiɗiɗe logol gotol ha joni ko fate ndiɗon mbadi tumnade Inter Arena ɓe kolliti ko fate jaabi ha tirdi championnat foot hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi hitandu ujunnaji ɗe nogas jeegom e championnat Wagadugu hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi hitandu ujunnaji ɗe nogas jeegom championnat Waalo hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi hitandu ujunnaji ɗe nogas jeegom jogori fettude ko ñalawma alet ne hawray sappo e jeenayi lewru avril hitandu ujunnaji ɗe nogas jeegom pottitte ɗe ko ni cifori sappo e jeenayi nduɗo lewru ndu gonɗen ko fate championnat foot final o kippu Bogue Escale ma jabbo kippu Thialgou fate pottal championnat Wagadugu kippu Dafor ma hiwdir kippu Garlak championnat Waalo hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi hitandu ujunnaji ɗe nogas jeegom wonata ko hakkude kippu FC Fez kippu Shababu Nimjad ha joni ko fate kabaruji cofsal ɓali jaten ko leydi Maroc caggal ñawore appel ñalawma hanki altine wannode fate sappo e jeetati supporteur Sénégal naaɓe jaggaɓe to leydi Maroc tumnade ñawore nde ɓe kolliti ko fate ñawore wannode départ nde ko ɗon tan heddoto ko siftinde bandiraɓe ko fate ñawore aroni nde wonno cohle sappo e jeetati supporteur ɗi ne waɗi hen soketeɓe lebbi tati lebbi jeegom ha hitande e jencude pottitte Ligue des Champions kihiɗe hannde andamo équipaji ɗiɗi qualifiiɗi demi final ko kippu Atlético Madrid e kippu Paris Saint-Germain e kihiɗe hannde kippu FC Barcelone kañum heɓi fartange yesso kippu Atlético Madrid taw ko logguiɗiɗe logol gotol fate pottitte ɗiɗɗe foof to ndendenama ko Atlético Madrid wawi heɓde polgu taw ko logguitete loggi ɗiɗi e Paris Saint-Germain kañum yeehe ndertere Liverpool fi ɗum logguiɗiɗe ndigam ko sitini bandiraɓe pottel ale to Parc des Princes ko Paris Saint-Germain wawno heɓde polgu taw ko logguiɗiɗe ndigam de champion ma jokku ñalawma janggo alet ne hawray sappo e joyi lewru avril hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom pottitte ɗiɗɗe foof zuwata ko 19h GMT Bayern de Munich ma jabbo Real Madrid ko sitinde bandiraɓe ngal ɗo pottel ale ko Bayern de Munich wawno heɓde polgu taw ko logguiɗiɗe loggol gotol deuxiéme quart de finale o Arsenal ma jabbo kippu Sporting pottal ale to Sporting ko Arsenal wawno heɓde polgu loggol gotol ndigam kabaruji men cofsal bali ko ɗo kayɗen calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare to mbawi wonde foof ñanguel golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Wol Sare ko ɗo uddi meftande men e kabaruji en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗanten jaam saro sako iwi nder nde oga banggue ko musidɗo moon Fuutanke Diaw